jour de 1980. On tottama konngol. Pharmacie to Abdelmi. On salminama musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde alkamisa ñande e 11 en kalan hande e fingol koolo e tataɓol desawal fuko koyngal adunaru hitande ujune ɗiɗi e nogay e jeego kawrite ɗen fuɗɗoto hande alkamisa 11 ha ñande 19 lewru daroto ndu hikka noon ko leyɗe e tati dawlaji ndentuɗi Amérique Mexique e Canada jaɓɓoto diɗe nogay e jeetati tindodirayɗe ɗe diɗe 10 afriknaje e tawa hunde heere e taarika ngo folotiro ngo FIFA yuɓɓinta joni duuɓinay kala gila e hitande ujune ɗiɗi e nogay e ɗiɗi ko diɗal Afrique du Sud e Mexique leydi jeyandi e leyɗe tati jaɓɓotode folotirogon on kawrata hande e yamde 19 sayi Dakar ene musidɓe tedduɓe ko honno taskor on hikka yuɓɓinol desawal fuko koyngal adunaru hitande ujune ɗiɗi e nogay e jeego ko honno yiru ɗon arsike diɗe Afrique naje wawude woɗɗade ngo folotiro e diɗe 10 Afrique naje e tawaɗe ngo folotiro ko honɗe fawnon yakare dow muɗum gam okkude miijoji moɗon e dow lefongol rewrogon kaka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goo capanɗe jeeɗiɗi e jeego temeɗɗe jeego e capanɗe nayyi e nayyi 12 e capanɗe jeetati. Fatoumata Sisawani. Oumar Guissé a salminama immorde Mozambique namdal maɗa no heɗa? Pharmacie to Abdelmi. En jiko ɓoyani ko hirande uñaji ɗi nogas e tati coupe du monde U20 ponnoɗo yuɓɓinede to Indonésia. Caggal no Indonésia sali jaɓɓade équipe Israël ko ɗon tan ala dernière minute FIFA itti ɗum e jungo Indonésia totti ɗum Argentine. Joni en jii dowlaji salima jaɓɓade Omar Artan woni arbitre afrique najo ɓiɗɗo Somal najo olko FIFA haali en. Kono wonirri a nanama e namdal maɗa Mamadou Dionga Siba yewtere nden no juuɗe maɗa. E hare mi jentike landal fayda ko lande ɗiɗi e wonwa landal arnangal ko sabu hon ɗum e haray Omar Artan woni ko yiltana e leydi États-Unis o holli kadi wonwa Indonésie e ujune ɗiɗi e nogay e tati e haray leydi ndin jaɓano e Israël naata ton ko ɗum wanno noon FIFA on ngal dental aduna yankewal ɓurgal mawnude halfinangal lato ballon wonno ko jattiki kawrital ngal e jungo Indonésie ɗon andi ɗon ko kippu on fof kippu Israël on fof wonno ko ɓe jaɓɓali naata ɗo noon haray États-Unis wona kippu fof salani naatugol ko ade goto haray hiɓe holli kadi wonwa kemɓe kay hino holli wondema haray Omar Artan hino marno caɗele hino tawa e caɗele wondema ɓe hana natugol leydi Amérique iɗon andi ɗi lebi feƴƴi ɗo Donald Trump e hooreɓe leydi Amérique ƴettino pellital wondema ɓiɓɓe leyɗe Afrique naje ɗuɗuɗe haray toganama natugol leydi Afrique kayno hino tawa e